Bismillah, eɗen jannga maqama, eɗen jannga maqama. Al maqamatu sabi'ata ashara. Maqama battowo 17, al qahqariyatu. Addani ɗum wiyeede qahqariya ko ne waɗi leeteruuji, leeter o aɗa jannga mo, tugga fuɗɗoode, njettoyɗa wattande, ɓamta wattande, ngarta caggal. Ne janngire jeese ɗiɗi, jannga leeter o, tugga bismillahi haa njettoyɗa wala dallin, ɓamta wala dallin haa ngarta bismillahi. Ɗum addani mo wiyeede qahqariya. Haddasa al Haris ibn Hammam qala, o wi, lahastu, mi leƴƴiima, fi ba'di, e yoga, madarihi, berlanɗe, al bayni, goɗɗal, wa maqamihi, e cuttinirɗe, al ayni, yitere, fityatan, sagataaɓe, alayhim, ene e maɓɓe, sima, maande, al hija, haqqille, wa dalawatu, e yooɗugol, nujumi, koode, adduja, niɓɓere. Wa hum, kamɓe, fi mumaratin, aɓe pooɗondiral, mustaddati, cattondiral, aɓe jeddondiral, fi mumaratin, aɓe jeddondiral, mustaddati, cattungol, cattungal, alhububi, bippugol, wa mubaratin, e palondiral, mustaddati, dulɓitingol, al ulhubi, mustaddati, cattungol, al ulhubi, dulɓitaade. Fa hazzani, dillinimi, li qasdihim, faalitaade e maɓɓe, hawa, belaaɗe, al muhadarati, tawtondireede, wastihla, e welnude, jana, teɓɓiteeri, al munazarati, yeddondireede, woni falondireede. Falamma iltahaqtu, nden nde mi ƴellitiima, bi rahdihim, e sete maɓɓe, wantazabtu, mi yuɓɓiima, fi simɗihim, e cakka maɓɓe. Qaalu, ɓe mbii kam, a anta, mate aan, mimman yubli, njeeɗa ko e jarribtooɓe, fil hayjaa'i, e wolde, wa yulqi, werlo, dalwahu, baagal mum, fi dilaa'i, e baale. Fa qultu, mbiimi, bal ana, miin, min nadaratil harbi, njeyaami ko e ndaarooɓe hare tan, la min abna'i ɗa'ni, mi jeyaaka e ɓiɓɓe yuwande, wa darbi, e fiyande. Fa adrabu, ɓe ɗuurni, an hijaaji, ga fooɗondirde am, yeddondirde am. Wa afaadu, ɓe naatani, fi tahaaji, jeddondiral, jirgondirde. Wa kana fi buhbubati halqatihim, ene laatino e hakkunde dental maɓɓe, wa iklili, e fleur rufqatihim, sete maɓɓe, sheikhun, nayeejo, qad barathu, ene se'i mo, alhumumu, himmeeji, wa lawwahathu, ene fiɗi mo, assamumu, hendu mbooy, ene hellini mo hendu mbooy. Hatta aada, haw rutti, an hala, kanko ɓuri foƴde, min qalamin, e kuɗol, wa aqhala, kanko ɓuri yorde, min jalamin, e meccekke. Illa annahu kana yubdi, omo feññinanno, al ujaba, kawisaaji, ida ajaba, so nootiima. Wa yunsi, omo yejjitina, sahbana, oɗo gorko, kullama abana, kala nde o laɓɓini. Fa ujibtu, kawami, bima utiya, ko o hokka, min al isabati, e peewal, wa tabrizi, e dadde, ala tilka al isabati, e ngal ɗon dental. Wa ma zala, o seerani, yafdahu, omo feɗɗita, kulla muamman, kala ko mumi. Wa yusmi, omo fiɗa, fi kulli marmane, kala werlande. Ila an khalatil ji'abu, haa gafakkeeji ɗi njeewi. Wa nafida su'alu, namne ngasi, wal jawabu, e jaabogol. Falamma ra'a, nden nde o yi, infadal qawmi, fiɗɗugol yimɓe ɓe, wa dirarahum, e ƴoñogol maɓɓe, ila sawmi, e deƴƴere. Arrada, o arni, bil mudarahati, e berlondiral. Wasta'zana, o sakkitini, fil mufatahati, e udditinireede. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.